kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam ñalle moon hande ko ñalawma aljuma hawri ko nogas e ɗiɗi lewru mai hitandu ujunaji ɗiɗi e nogas jeegom kabaruji moɗon demgol Pulaar. Habuji min gidaɗen ko de États-Unis to Washington tungnade ko yalti hande ko anda hono Donald Trump en wayno kanko ministre makko toppitorde la justice peeje e mbaɗan noon ko fate impôt ji ɗi kanko Donald Trump ɗi pourtant plante wiide o yaltinama hitande ujunaji 17 ko yalti joni wayno ko won wuri gonɗo ɗon wonde ko kanko ministre justice o won signini kayitaji wonde ko ARS ko gomu toppitorde ko fate impôt ji leydi ndi e kanko Donald Trump avocat ji makko ɓe dakkodiri wonde ko ARS hankkadi fotani ƴewde kayitaji makko kanko e famille makko foof ɗum ɗon noon ko hunde yaɓɓude lawol ko hunde nde ganduɗa ɗo e America la fof neɗɗo gonɗo mo ganduɗa ARS wawa ƴewde kayitaji mum ɗum waɗi hay nanodiral kadi kanko ministre de justice mo signino pour wonde Donald Trump tawde hayti portude plainte hono ARS sibabude ɗum ɗon hono kamɓe ARS eɓe joɓa ken wona milliard uji ɗiɗi milliard uji ɗi noon e wayno ko yimɓe wiyetenoɓe ko sehilaɓe Donald Trump kañumen joɓete ɗum ɗo fof kadi ko nandiral ganduɗa kanko ministre de justice o signini ɗum tugnade noon e jabodiral ngal wadde yimɓe seɗɗiyankoɓe to congrès en wayno ko kanko ministre de justice o kanko fonno défendude ARS kono e wayno kanko défende ko Donald Trump ko kanko signini kayitaji e kadi kala ko fate ARS foti ummade ko ministére toppiri ko fate trésor ene wayno ko kanko signini ɗum ɗo fof ko hunde oɗo sa joni républicain jante démocrate en mbiɗi wonde ɗum ɗo ko wuuri e kadi ko fenande mawde par ce que ala gonɗo ɗo e leydi gonɗo exempt firti wonde mo kayitaji muɗum ARS o wawa yaltinde a wawa wadde audit pourquoi Donald Trump kañum heɓa oɗon faveur wiya wonde ko kañum e famille muɗum fof hay goto men jogorani waɗede audit donc wawi wonde fof oɗo sa joni kanko Donald Trump e ministre makko toppiri la justice gonɗo ɗon oɗon sa joni temporairement e kamɓe fof kadi yimɓe jeeyaɓe toon ARS ɓe goni oɗo sa joni koye 6 gulɗo sibabunde américain ji jiiti ɗum ɗon tawi ɗum ɗon fenade e kadi ne wayno ko républicain jante kamɓe démocrate pour wiide ɗum ɗo ko hunde nde yarata yeeso kala koɓe kala ɗo joni wallude ɓeɗon yimɓe wiyeteɓe no toñanoɓe laamu toñnoɗe men ɗum ɗon fuɗɗi ko guila kanko Donald Trump nde waɗata campagne e hitande ujunnaji ɗi nogas nayyi haalatuno nden on saa ko yimɓe ɓe ganduɗa alliéji makko wiiɓe wonde ko laamu fédéral ene fawi men juuɗe walla ne waɗa ɗumen gueɗe ɗe moƴƴani ɗum ɗon kanko Donald Trump jeeya hen joni noon ko sakkiri ko en alano doole mayini ko noy wayno ko nanodiral walla jaɓɓodiral kanko Donald Trump hakkude makko e ARS taw kadi rewi koye junggo kanko ministre de justice ne wayno uddita men wonde ko ɓeɗo yimɓe nangganoɓe ni sibabu ne jani toon to congrès ñande jeegom lewru janvier tan ujunaji nogasi goho ɓen fof ne poti yoɓede ɗum ɗon noon oɗo sa joni ko haala makko woni toon to Washington on saabu kamɓe républicain ji ɓe puɗɗimi yaltude démocrate en wiide ɗum ɗo fotani wonde fotani yaarude yeeso ande to Washington kadi ko congrès et surtout démocrate en ɓe dañino yimɓe au moins ko famɓe fof joyo walla nayo kam républicain ji yantuɓe mabɓe pour vodde ko mbiyete en kuulal kaɗowal Donald Trump guerre mo gonade toon to Iran dartini ɗum ene wayno ko caggal nder kamɓe républicain ji wonɓe toon to congrès nde surtout de banggue sud représentant ji ɓe gandi hankkadi ene wayno ko démocrate en eɓene daña yimɓe wawɓe walludeɓe ha vodde contre Donald Trump beele guerre on dartine ene wayno ko gardiɗo sud représentant o wi wonde ko républicain wonnoɓe toon fof saɗiyankoɓe yo jaa vacance wiide mabɓe kadi kamɓe républicain ji ɓeɗon jarata vacance ko beele mbawa miccade tan ko ɗum waɗi gardiɗo minorité ji taw ko banggue démocrate hono kanko Hakim Jeffrey o wi ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa ko wuuri kamɓe de républicain mabɓe jaakonno mabɓe gartu mabɓe tawtuɓe ɗon oɗo sa joni ko hunde nde ganduɗa kamɓe américain ji foof hay sinde wonani yimɓe wonɓe toon to congrès oɗo guerre gonaɗo toon to Iran hakkude kamɓe États-Unis Israël e Iran ko won tan ɗumen caɗele sibabude gurdam ɓeydima sattude e sibabude kadi ko américain ji bonnana toon ko hunde nde ganduɗa jarani haalde saabu hay goto mabɓe kamɓe saɗiyankoɓe heɓani jaabol labtugol ko woni sababu américain ji jeeyi toon to guerre wawi wonde foof kamɓe républicain ji oɗo sa joni jeehi vacance tumnade hande jamiroji gummiɗi toon to dow to banggue sénat toon en kamɓe républicain ji kadi ɓe puɗɗima yantude e démocrate en oɗo sa joni en ɗamina ko kamɓe démocrate en soɓe gumni vote toon to sénat maɓe dañi kuulal yaltine ko yaaci dartinde guerre o to Iran e siftinde Donald Trump walla président mo États-Unis bawɗon foof kala ko woni guerre ummoto ko toon to congrès wona kañum toon décide to Washington tungnade ko mi toon to CBS News hono gouvernement makko kanko Donald Trump e ñande alhamis ɓen ɗo ene wayno ɓe ɓeydi ken woni capanɗe jeeɗiɗi juge uji e immigration ɓeydi ten kadi juge uji joyi te kadi ko juge uji temporaire to immigration caggal nde Donald Trump ƴefti laamu janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi ene wayno o tawi toon to immigration joguino ken wona temedde jeeɗiɗi juge sibabude peeje ɗe o joguino on kanko Donald Trump o seeki oɗo sa joni ken wona temedere hunde juge ɗiɗo juge uji noon juge uji immigration tungnade hande CBS ko famnata yimɓe ɓeɗo fof goni koye jiima
gouvernement du gouvernement fédéral donc gouvernement exécutif wona juge wonde indépendant no département justice floti wonde indépendant donc ɓuri hewde ɓeɗo juge ko yimɓe ɓe ganduɗa en yaaduɓe politique makko yaadude kadi ko wonen kadi ko juge ittaɓe taw ko militaire uji wonen kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa liggotonoɓe to immigration police ji actuellement daɗiɓe liggotonoɓe immigration gonti juge wawi wonde foof ɓeɗo 70 walla ken abbo e 70 juge ɓeydade tribunal immigration tugnade ha konngudi gummidu administration ko haali ko pour ɓeydude yawnude dossier ji ɓeɗo criminel en ɓe wiyata wonɓe ɗo e leydi he wonde taw affaire um ne yawa ñawede yawa yaltine leydi ko anda tan kadi wono kanko Donald Trump ne wayno hutorima peeje kewɗe surtout en haldude e gouvernement ji gonɗi caggal leydi ko wiyete affaire étrangère jokkodiral diplomatique hakkude États-Unis laamu makko e gouvernement ji gonɗi caggal leydi leyɗele gonɗe Afrique kono noon leyɗele gandaɗe ene gonɗe ɗo en Amérique ene faama wonde 157 Venezuela naɓe giɗi nawede Salvador ene jeeya ɓeɗon kadi hono naɗo biyeteɗo Kilmar Abrego Garcia ene faama tan wonde ko leyɗele goɗɗe takkiɗe États-Unis ko ene Mexico ene woni Salima nawde kala neɗɗo mo ganduɗa guitti seeɗo ga États-Unis so ɓuri duuɓi 60 Montenegro ene woni Salima jabde kala yimɓe ɓe ganduɗa itteseɓe toon to États-Unis en nawte toon to Montenegro so tawi kañum en jogui nationalité donc Nepal kañum worum ene wayno Salima ɗiɗon nandiri won nandiri jaɓodiri goɗɗe gonɗe hakkude États-Unis e leyɗele aduna ɗum ɗo fof ene wayno gouvernement makko kanko Donald Trump hutorto ko gueɗe diplomatique surtout hen saji wadde pression ngaji e ɗeɗon leyɗele walla wadde jeenari taw ɗeɗon leyɗele en mbawi jabde ƴeftude yimɓe déporteɓe itteɓe o ga banque ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump administration makko nene continue waɗo sa joni peeje ƴewde kala ñawoɓe ɓe waɗata hen taw ko ñawoɓe yaaduɓe e police muɗum nawnande yimɓe keddoɗo e leydi pour sornade e leydi yo wonno hunde tinde ko wawi wonde fof ene wayno 60 ɓeɗo ñawoɓe no wayno ko ñande alhamis ɓen ɗo gouvernement mo kanko Donald Trump o waɗi cérémonie kadi pour ɓeydude ɓeɗo 60 taw ko juge d'immigration hande toon to Washington juge goto fédéral kañum horum ñande alarba ɓen ɗo yamiri on maison blanche eɓe jabbi ko alay saago kadi ɓe mbawa ɗoftade kuulal gongal ɗon pour wiide laamiɗo leydi États-Unis ko bawɗon foof alay saago kala kayitaji liggori to maison blanche so laamu makko gasi omo foti nawtude ɗum galle biyeteɗo archive ɗum ɗo e nder ñawore nde waɗi kanko oɗo juge biyeteɗo John Bates waɗi yamirore fodde toon to maison blanche kala yimɓe liggotoɓe toon e guila kanko président ha e vice président kala gueɗe ɗe ɓe liggori gueɗe ɗe yo kutore e kuulal baɗnogal hitande 1997 taw kadi ko nden ko congrès wino wonde kala ko président liggori en foti moftede to no archive ɗum noon en wani ko kanko Donald Trump oɗo dumunno foof e mandat makko ɗiɗaɓo kadi sibabude ñawoje jewno walla enquête aji dewnode makko hitande 2020 kanko hoore makko salima e artirde kayitaji walla gueɗe ɗe liggorno nayi ɗum to Mar-a-Lago ɗum ɗo waɗi enquête ha FBI yeehi toon gilden kanko Donald Trump laamu makko surtout oɗo gonɗo oɗo sa joni gardiɗo justice leydi ndi gon koye ƴewde peeje fof président ene jogui droit nawde kaake muɗum kaake ɗe liggori kayitaji ɗi signin e kala téléphone aji ɗi haali gueɗe mbawno ɗum foti nawde ɗum mofta ɗum kañum hoɗum au lieu de nawede to nokku mo ganduɗa ko mbiyata archive ko wawi wonde fof ene wayno oɗo juge waɗi ndeɗo ñawore hannde ɗum nana ko yalti toon hono administration Donald Trump min goni koye wadde appel kamɓen pour yadde cuuɗi ñawoji ɓurɗi towde ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde kanko Donald Trump yiiɗi ko waylude aadaji artotoɓe leydi États-Unis no liggortono walla kaake liggori noon to moftirtono ɗum kadi ko aadaji ɓooyiɗi tungnade hande habaruji gommini to mairie New York ono Zahran Mamdani e nder yamirore kadi e nder jokkodiral ngal wadde police wonde toon walla agent ji gonɗi toon liggotoɗi e ndi yimandi mairie o haalni ɗumen o wi wonde yo jokku salade liggodade immigration ɗum ɗon noon ko politique mo ganduɗa e guure mawɗe ko wayno Los Angeles e toon to New York e mbaɗa ɗum ɗon tout le temps pour jaɓɓade immigration ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde New York surtout ene laamu maire mbi Zohran Mamdani jeɓe teskiri wonde ko immigration en ko nangata toon to New York ɓeydima joni kene wona 71% ene wano nden ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa en kanko Zohran Mamdani o wi wonde e laamu makko liggodirta e immigration e kadi o jamirani kala agent ji gonɗe jimani makko yo liggodira e immigration ko wawi wonde fof ɗum kadi ko hunde yaltude hande tungnade hande habaruji gumɗi toon to New York Times habru jelto joni hono Chelsea Gabbard démocrate wonna kañum hoore mum sénateur caggal muɗum wonti républicain ɗum noon kanko ardino en intelligence nationale ɗum noon ko ɓen gardi ko wiyete CIA en e espionnage en wani oɗo ñalawma wiyamo démissionné poste makko démission gol makko noon ari ko caggal nde kanko hoore makko haaluji kewɗi lutodirɗi hakkude makko kadi e Donald Trump surtout ko fate oɗo guerre gonnaɗo toon to Iran andaka noon holko woni sababu o pilliggue makko kono noon en wani ko Chelsea Gabbard indima koko bonnat surtout toon to banggue démocrate en par ce que o wonno ko démocrate ko sibabude kadi gueɗe ɗe ganduɗa o waɗata wonande yimɓe idinoɓe mo wonde ɗon ene jennama no fewi mbi wonde en wayno ko kanko arani pour liggade o ari tan ko wonde kala ko Donald Trump yiiɗi ko ɗum waɗata ɗum noon kanko Chelsea Gabbard en teskirino en e nder guerre Iran no fuɗɗinde ene wayno o arini toon to congrès ɓe namdimo mbi wonde lewru juin o haalino wi wonde kamɓe États-Unis surtout intelligence États-Unis ɓe mbino wonde ko kala ko Iran joguino ko fate nucléaire ene wayno bomboji ɓe mbanno toon ɓe bonni ɗum ɗo foof caggal muɗum kamɓe saɗɗenkoɓe namdimo so tawi affaire uji kala ko fate nucléaire bombonoɓe nden pourquoi ɗon duttito toon joni lewru avril mbiyon kadi wonde ko Iran ɗon kuli ene jogui programme
programme walla en waɗa gueɗe nucléaire ɗum ɗo fof ko hunde nde wuronki jabade ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sa joni démission ngol makko waɗi ko hunde hesere ari tan joni komo nani hay quelques minutes. Habruji men international ko fate guerre gondo hakkunde États-Unis Israël e Iran tunnadi ko haaliyankoɓe hewɓe États-Unis biyeteɗo John Bolton ko haali John Bolton non meeɗi wonde goto e conseil Donald Trump ɗum noon ko mandama ko gadano o wi wonde Donald Trump won wajiroɓe ɗum toon to Maison Blanche kono noon gueɗe ɗe waɗata ɗe oɗo sa joni pour haaldude Iran ɗum ko hunde nde forani wonde kanko John Bolton noon guila e manda Donald Trump gadano en wani ko doganno toujours peeje makko ko Iran yo bombe e kadi kala ko fate kaɓirɗe fate gandal yo momte ha laaɓa konngudi goddiɗi kadi gumiɗi to Washington sénateur républicain biyeteɗo Roger Wicker e nder kadi gueɗe ɗe haali o wi wonde en wayno ko won yimɓe wajotoɓe to Maison Blanche surtout fate guerre gonɗo hakkude États-Unis e Iran ko yimɓe kalnani Donald Trump gueɗe ɗe foti wadde kanko wi ko noon e nder ko haali o wi wonde ko Donald Trump ne foti hutorade militaire uji muɗum pour wawde bonnude kala ko woni Iran e surtout hadde Iran kadi jogade dole e fewnude gueɗe muɗum ɗum ɗo fof ari caggal nde holla ɗeɗo balɗe ɓennuɗi wonde kamɓe Iran ɓe mbawi kadi matude arme mabɓe no fewi mbawi kadi matude kala roboji ɗi ɓe joguino toon surtout henno drone aji ɗi ɓe joguino fewnude ɗum e won missilaji won ko hunde hawde oɗo sa joni aduna fof ko wawi wonde fof ene kanko sénateur o kanko kadi ardi gomu gonɗo Sénat parɗe kala ko fate gueɗe militaire egal kala ko fate jaɓodiral hakkude militaire uji e laamu kanko hoore makko wi wonde oɗo sa joni Donald Trump fotani jabde haaldude e Iran ko fate nandirmo pour deƴƴinde oɗo guerre hande to Iran tugnade hande habaruji gomiriɗi to Tehran hono Iran ɓe mbi wonde ko cirtol gongol to Hormuz oɗo sa joni kamɓe Iran ɓe gudditi ɗum mbi wonde haali ɗum ko ministre toppitiɗo ko fate affaires étrangére mo Iran hono biyeteɗo Abbas Araghchi e nder konngudi o haali wi wonde ko cirtol ngol udditima kala ko fate laaɗe commercial dewoji ɗon kono wi konde laaɗe ɗe ne poti ɗoftade kala navy dadiɓe wonɓe maayi taw ko Iran naɓe ɓen contrôle ko fate cirtol ngol oɗo sa joni o haalde télévision Iran o wi wonde leyɗele jeeyaɗe e BRICS to ko affaires étrangére ma ndendu ko yaaci toon to New Delhi to Iran mbawi hollude mettere men ne jogui ko fate États-Unis fitinaji ɗe ɓe mbaɗi oɗon sa joni to ɗeɗon tufde gonɗe toon to Golfe Persique ɓe mbi kadi woni ko oɗo sa joni kamɓe États-Unis kadi addude batoji mabɓe eɓe bloka kala laaɗe jaltoje walla jahoje ɗum ɗo fof ko hunde yaɓɓude lawol wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa jaltu toon donc tungane hande habruji gumriɗi to oil price dal kam en wani ɓe mbi wonde ko laaɗe tati mawɗe ndewi ɗon hande to cirtol Hormuz gol ɗeɗo laaɗe kadi ne mbaɗi ken abbo e million ngaji jeegom taw ko barilaji pétrole ɗum ɗo fof ko gomɗin cirtol ngol o pitama tugnade ha hande Iran naɓe ko kalno ko wawi wonde fof kanko Donald Trump e laamu makko ɓen continue wiide wonde ko hande eɓen jogui contrôle to blockade moɓe jogui ɗeɗon maaji ko anda tan kadi ko kanko ministére toppitiɗo affaires étrangére e laamu Donald Trump hono kanko Marco Rubio o wi wonde kaldigal oɗo sa joni hakkude kamɓe américain e Iran enen yaari yesso to leyɗele Afrique Niger e oɗo sa joni ɓe mbawi dañde nanodiral walla jaɓodiral hakkude mabɓe e Chine ɗum noon tugnade koɓe kaali ɓe mbi wonde ngal ɗo nanodiral ɓe ciñini contrat ken wawi boye 1 milliard de dollars ɗum noon ko Chine kañum hoorumi ne wawi ittude pétrole brut e nokkuji ɗi nokku biyeteɗo Dinga Dip e nokku biyeteɗo Abolo Yugu ɗum noon kadi ko projet ji gonnoɗi ko ɓooyi ko wawi wonde foof leydi Niger oɗo sa joni ko ɗum ɓe kaali ɓe mbi wonde ɓe ɗamini kamɓe Niger so ɗo ɗum projet yaari yesso maɓe puɗɗo ɓeydude pétrole maɓe guittanno toon ma won temedere e capannayyi e joyi ujunere barigal par jour ɗum woni koɓe jogori ittude toon ɗo e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeenayyi toon to Mali hono Assimi Goïta en wayno o nomi hono biyeteɗo Dadou Traoré yo won chef d'état major garde national ko remaniement général Assimi Goïta mo ƴifti caggal janggu bandungu to Mali ñande nogas joyi lewru avril janggu ngu kadi ko taw ko ɓeeɗo yimɓe rebelle en ene jeyani yimɓe FLA janggu kadi ko sibabu mum hono ko noon ministre toppitiɗo ko fate défense leydi ndi hono Sadio Camara en wayno 5 en kanko Assimi Goïta e ɗum noon ko conseil ministre baɗɗo toon alarba hiccanki nogas lewru mai hitan ujunnaji nogas e jeegom général Assimi Goïta ko nden o nomi on chef d'état major garde national biyeteɗo Daoud Traoré oɗon Daoud Traoré wonno ko poste commandant force unifiée alliance des états du Sahel to Niger ko wawi wonde fof kanko nomaɗo o mo wartugo Bamako ko yacci pour o wawde continude ligguey makko on lomto ko général biyeteɗo Famouké Camara nomaɗo oɗo sadio chef d'état major adjoint des armées bandiraɓe sehilaɓe habruji men international cekkitorɗen ko toon to Sénégal tugnade ko yelte kikiɗe kadi ɗum kadi ko kabaru kesso toon to Sénégal dillande leydi mawdi waɗi toon to Sénégal ɗum noon ko caggal nde kanko Bachir Diomaye Faye kikiɗe o ƴefti décision dartinde ko jonde makko walla liggey makko kanko premier ministre Ousmane Sonko ko hande aljuma nogas ɗiɗi lewru men hitande ujunnaji ɗi nogas jeegom ko ɗum ɗo kadi ko hunde ɗamin noon ɓooyi hawnaki kanko Ousmane Sonko mawde mission walla Bachir Diomaye Faye massikum caggal nde kadi nde teskita en dukoji kewɗi walla jeddodir kewɗe gonɗe hakkude makko kanko Bachir Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal e kanko Ousmane Sonko premier ministre mo kanko Bachir Diomaye Faye mo nomi Ousmane Sonko en wayno nomi ɗum ko ñande 2 avril hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi ko caggal nde juste
kanko Bashir Diomaye Faye o gagni woseji baɗo noɗi son a woseji ɗi ɓe lomti ko kanko ko ancien président Macky Sall Ousmane Sonko donc natti wonde premier ministre ɗum ɗum ko duuɓi ɗiɗi caggal nde ɗum ardi gouvernement mum kanko e gouvernement makko fof o kanko Bashir Diomaye Faye o seeki anda ko noon oɗo saha joni hol kaalateɗo pour lomtademo kanko Ousmane Sonko e kadi e holde ɗum jogori wadde kono noon haqqillaji fof nana kala oɗo saha joni hono kanko Bashir Diomaye Faye o hawnaki mo waddu e yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe opposition pour lomtade ɗon Ousmane Sonko walla hawnaki nimo waddu neɗɗo mo ɓuuri hoolade gonnoɗe gouvernement hono kanko Abdourahmane Diouf ɗo e samedi walla ɗo e dimanche ene ɗamina wonde ko ma réaction ummo toon to président kanko Ousmane Sonko nonde ɗin haɓruji jangga toon taw janggi ɗum ko secrétaire général gouvernement mo leydi Sénégal kanko Ousmane Sonko e nder halluji ɗi o haali kanko Ousmane Sonko o wi wonde ko alhamdulillahi o kikiɗe hannde mawlelo o ɗano tawɗo ɓernde makko deeƴi ɗum noon to toon to galle makko cité Korgorgui ɗum noon ko kanko Ousmane Sonko windi ɗum e nder page makko social ko wawi wonde fof pour le moment hay goto anda ko woni sababu mo seeke kono noon ceggol makko kanko Ousmane Sonko ari tan eruji tan caggal nde kanko Ousmane Sonko dari toon to assemblée o haali kadi halluji bonɗi ɗin e Bashir Diomaye Faye o haali ko rendini o haali kadi wonde ko gueɗe ɗe ganduɗa Bashir Diomaye Faye ɗoftakimo par ce que ne ƴefta décision ngaji taw kañum hoore mum waynaki ɗum noon ko toon to assemblée nationale wonno kene wayno ko caggal mum heure caggal muɗum tan kanko Bashir Diomaye Faye o ƴefti décret présidentiel pour wiide o seeki kanko Ousmane Sonko ɗum noon kadi ene wayno Ousmane Sonko e oɗo jamma hannde natti wonde premier ministre leydi Sénégal ene wayno ko Sénégal e oɗo jamma gouvernement wodan toon illa kanko Bashir Diomaye Faye ko e cabinet makko musidɓe tedduɓe ten ko radio sar ko ɗo tongi meftande men e jamma hannde o en ñaaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam